bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Jobbo TV international walla mbiyen ayaw habride Jobbo TV international caggal calminal umare faade moɗo inde taniraɓe kodda Damas Elimane Siré kodda Ali Demba Maysa ko nden noon bandiraɓe tedduno mbiɗen ni oɗo saaha ron kettoo ko yewti e hono Abdoulaye Sarr ari ɗolli kala yontere walla ɓuuri tengtude nder yontere nde kala ndi noon bandiraɓe tedduno mbiɗen ni ene wayno ma yiɓe jaafo no fewi no fewi jeeyi sababu muɗum ko nden ɗon mbiɗen ni oɗo saaha ene wayno ko nder leydi Sénégal ha tengde wonande Dakaru e kala saaha bandiraɓe meɗen bandiraɓe ɓiɓɓe leydi koytal men ko wiyede oɗo saaha ene wayno leydi Sénégal to banggue guura ka kala memɗama picca junggo tappa juuɗe e siwre sabu nde ko ndimɗon ko wiyete hono pelle tawaɗen pelle ka o dariɗe gam jojjide e wallude kala ko wiyete hono ɗon noon ko wayno hono ñulanko en kamɓe dey ñande dew hoore biir mbeɗo ñande dimanche ɗe wayno kamɓe kadi dartima e laabi gam hollidde mette mabɓe no fewi no fewi ha tengde banggue wawi o ene jeeya e mabɓe kono hono Guy Marius Sagna ɗe ko nandi hen ɗon e wayno kadi kono anda tahaw askan wi e nder ɗon noon hollitama ala ko jeyno sababu o so wona caɗele goddaten to banggue caɗele guura e nden ɗon noon hollitama nde ɓe jaggani cakal ɓe goppitama woni balɗe tati walla balɗe nayyi ɓeydi hen ñande aljuma ɓe ɗum ñande mawde koye nder henne kadi wonande hono fedde wiyano ñolanko ɓeɗon koye men kadi mbi ene mbaɗa sebbo gam hollide mette mumen ɓe noon mbi so laamu ngu rokki en yamirore ko waɗoɓe so laamu ngu rokkani en yamirore ko waɗoɓe caggal noon en wawino kamɓene ɓe mbaɗi wawnere ɗum foof neyyi ko gam hollide caɗele hande nder leydi Sénégal muusi ha no fewi ha no fewi ha no fewi ni mbinen joni ni ɗo doga ala ɗo suuɗa wodani noon ha joni woni ko nder leydi Sénégal cagam noon kadi nen ganda wiyete hono sumungoji tadi sumungoji ko fate hono municipalité tan e arore nde addi caɗele no fewi e kala saaha wonani ko wiyete hono kayitaji kollitoji neɗɗo koye nokku oɗon jeeya ko mbiɗa certificat de résidence koye nder ɗum ɗon noon ɓen ɗon e kala saaha dukoji ne mbaɗa ɓe mbiya ala ko ɗo jeeɗa ala a jeeyaka ɗo henna e wayno hay sa jeeyamaɗa ɓooyan ɗo hen addi haala ha no fewi mo yeddi yo ƴewto hono banggue Sinthiou Bambamɓe ɗum noon caɗele mawɗe gaari hen sono men ni bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe hono Jobbo TV international sawtoto ko Abdoulaye Sarr mbaɗen jura jen ha toon e ndar leydi Côte d'Ivoire en wayno toon e ko wiyete hono hélicoptére yani toon on hélicoptére no ene wayno o yani ko hakkude oɗo nokku noon ko nokku mo ganduɗa hakkude leydi Burkina Faso e kañum leydi Côte d'Ivoire en ɗum noon en wayno addi caɗele mawɗe caɗele ɗe ko nande hono yimɓe gollonoɓe ke won hakke yimɓe jeeyo ha tengti e semga mabɓe kamɓe foof hay goto hen fiɗɗani nofru kamɓe foof ko nder hen ɓe canki gam ɗo onne kadi ene wayno ko wiyete ha joni to e leydi Côte d'Ivoire on kilifa mawɗo yani toon jiiɗen kilifa mawɗo sankima toon oɗo woni on Charles Konan Banny en wayno kanko Charles Konan Banny ciften bandiraɓe te ene wayno sankori ko tuuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ala aussi sababu muɗum so wona ƴewde ko wiyete hono caɗele aduna caggal ɗon noon kadi ene wayno kanko foof e wade noon hollitama o golli ko heewi golle tiiɗa o gollanima leydi makko on kadi o gollanima ko wiyete hono duude makko Afrique cikden bandiraɓe tan kanko hono Charles Konan Banny o ardima ko wiyete hono BCA o kadi won hakke duuɓi sappo e joyyi ha yaadi e nangue caggal ɗon kadi o ardima wiyete hono pelle gotte oɗen pelle kadi o pelle africain ko je saaha nde o yani nde Alassane Ouattara hoorejo ndi wayno kañumen kolli hen sunare mawde caggal ɗon kadi o wiyete Henri Konan Bédié kañum hoore muɗum e Laurent Gbagbo ɓeɗo foof ɓeɗo addande nde leydi ndi kamɓe foof ɓe kolli hen hono caɗele gordade ɗe e wonande kadi hono caɗele ɓe dañi ɗum noon ko wonande hono suno o heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international bandiraɓe tedduɓe ene wayno mbiɗen ni oɗo sayno ma en junno seeɗa senen junnoɗo seeɗa kono banggue ɗinɗaɗo leydi Guinée ciften bandiraɓe tan caggal nde laamu hono Alassane jafoɗan hono Alpha Condé ɗe laamu muɗum mo sola e nder ɗum noon addi caɗele no fewi ɗum noon ko banggue wonande ardiɓe union africaine dental leyɗele Afrique kañum hono CEDEAO e nder ɗum noon hollitama oɗo sayno wayno woni Afrique nde puɗɗima habde no fewi woni Afrique puɗɗima habde no fewi ko wiyede e kamɓe ne wayno ɓe daari tan ko gam joguide haqqeji mabɓe walla mbiya ko ko wona syndicat wona CEDEAO wona wonon ko syndicat ɗum noon hollitama oɗo saaha yimɓe ɓe jatti ɓe batti wiide ɓe jiiya caɗele ne mbaɗa taw ɓe dillata ɓe daalata hollen caɗele ko yiide neɗɗo ne yahake noon dawal taraɓal ngal ko wiyete on 3e mandat taw haalata caggal ɗone kadi yiya neɗɗo mo ganduɗa ena waɗa sumgoji hoore leydi yankagal caggal ɗon kadi haweydu to heɓtira amde belal walla heɓtira doole taw kadi CEDEAO e union africaine kamɓe foof eɓe ƴeewa ɓe dillani ɓe daalani noon ene wayno noon addi haala no fewi wonande ko wiyete hono Alioune Tine mo ganduɗa goɗɗo kilifa gadde ko wiyete hono fedde Afrique joom ɗum noon ko finde ɗon fedde darade yinde gam jojjidde kala wiyete haqqe innama adi onon hoore muɗum fuɗɗima haalande waɗi ko yowiti hono
hono ɗeɗo no leyɗele dento ha no feewi sanne nden noon bandiraɓe tedduɓe en wayno caggal nde hono Mamadou Doumbia o dumbi hono Alassane Alpha Condé jafoɗon Alpha Condé de Douma nde nden noon hollitama nde ɓe ƴeewi ɓe ƴewni hono koppareje ɗe ɓe tawi toon kene wona o dañi omo ƴetti kene wona hakke jeereji mbiyen marché ji capanɗe temedde nayyi e capanɗe joyyi jeere en wayno ɗum fof kanko ƴeftum kanko hono Alpha Condé tawa hay goto tinani hay goto matante kadi o rewana ɗum lawol caggal ɗum noon to banggue ministre uji en wayno ɓeɗon guji kalisaji kewɗi ma en gaddo e ɗinɗon kalisaji sen ƴeewi oɗon sa hollitama nan to banggue guykaji hollitama kene wona hakke 5845 millions ɗum noon koye koppareji meɗen CFA ujunaje 5,750 ene wayno wonande koppareje Guinée ene nder ɗo noon hollitama so wattamay e hono CFA o ko kaali jonɗo ene waɗi ɗum noon hollitama wujjama caggal ɗon kadi ko wona ujunere e temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati wona 1478 millions e koppareje Guinée Conakry e nder noon so hollitama wattama e nder CFA ma won kene temedere e capanɗe nayyi e jeetati millions taw koye kalis dollar ɗum noon fof hollitama ɗum noon wujja ko to ene hono jagorgal kalfinangal ka wiite hono kiisal en nden ko ɓe ɗum ministére de la défense caggal ɗum en kadi hollitama kadi wonaki temedere e capantati milliards e koppareje leydi Guinée so wattamayi hono dollar ma won temedere e capantati millions taw ko dollar ɗum kadi wujja ko to e nayyi hono prix matiére woni nokku hono jimɗo jagoro mbiyen hono premier ministre caggal ɗum en kadi wiyama kadi won hakke temedde jeenayyi capanɗe joyyi e ɗiɗi 952 milliards e wonande to banggue dollar ɗum ɗon kadi yiita ko to ne hono ministére de la finance woni hono ministére kalfinade kala ko wiyete hono ngaluji o caggal ɗum ɗon kadi hollitama ko wonaki temedde jeeɗiɗi ɗiɗi woni hono 702 milliards wonande koppareje leydi Guinée so wattamayi hono dollar ma won kadi wonaki capanɗe jeeɗiɗi millions e wonande e nder dollar ɗum ɗon kadi yiita ko toon e ministére travaux publics e nder ɗum hollitama ko wonaki temedde jeegom e capanɗe temedde jeegom e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi millions 647 millions taw koye koppareje Guinée so wattamayi hono dollar ma won capanɗe jeegom e joyyi dollar ɗum ɗon kadi ko to e jagoro kam finangal kadi toon calla ministére de la santé temedde joyyi e nogas e goho millions 521 millions so wattamayi hono dollar ma won capanɗe joyyi e ɗiɗi millions dollar ɗum e kadi wujja ko to nayi hono jagoro kalfinangal kala ko wiyete needi ministére de l'éducation temedde ɗiɗi e nogas e jeegom 226 millions e koppareje Guinée o so e nder dollar ma won kene won nogas millions e dollar ɗum noon wujja ko toon ministére de la télécommunication bandiraɓe tedduɓe wayno tine gande paame ɗum ɗo fof yiita ko caggal nde laamu Alpha Condé sola ha laaɓi ha joni bandiraɓe teddum kone ko leydi Guinée caggal ɗum ɗon ene wayno nde délégation ɗum hono seeto molanago moleɓe daɗɗi batu mabɓe to ene hono Accra wuuro lamorgo leydi Ghana nder ɗon ene wayno wonno koɓe kaali hen kolite mbi ko yowiti e hono CEDEAO ma yaltin ko yowite e hono Guinée e nder leyɗele mumen caggal ɗum ɗon kadi union africaine kañum hoore muri kadi ko noon nder ɗon kadi hollitama e ndeɓe mbatti batu mabɓe gongu nde won konngol ɓe kaali hen ngun batuno ene wayno ɓe kollitiɓe mbi ko adi ko fof kanko hono lamɗo keese o dumbunoɗo ko wiyete hono Alpha Condé won Mamadou Doumbia yo laam makko haaɗe lebbi jeegom tan tawa rewata rewnata caggal ɗon kadi o waɗa ko wiyete hono sumgoji e caggal ɗon kandi ɗum ɓenni nde ciftinen bandiraɓe tan hono toon CEDEAO e wayno kamɓe CEDEAO wonande to ene hono Ghana e gardagol wonande hono Akufo Addo caggal ɗon hono Alassane Ouattara ene wayno kamɓe ɗum jillinoma ñande oɗo ene aljuma ɓinɗo e noɓe jillinoma to ene hono Conakry lamorgo ngo taw ko ƴewde hole peeje pori yoodi yewtidde e wonande hono gardiɗo leydi ndi kono ene waɗi ɓe gullama toon gulali mettude gulali kersiniɗi kanko Alassane Ouattara e wonande hono Akufo Addo mo leydi Ghana sababu ɗum ko wiyede oɗo saa ene wayno kamɓe ala koɓe darani so wona yidde jingande koye mabɓe kamɓe hooreɓe ɓe ƴewata wonande caɗele leydi ndi ɗum noon ko haala mawko jofa ɗo ni en nande ɓe gaari ha eɓe goona eɓe jalta leydi ndi ɓe gaari ko wiyete hono sara dingiral lade diwoje ngal woni aéroport mbiyata hono rond point aéroport
ko ɗon ene wayno ɓiɓɓe leydi guinenaɓe gulliɓe ne gulla ene luuka yu holko jeeyi sababu muɗum e wayno ɓe mbi kamɓe de ɓe ƴewani caɗele leyɗele ɓe ƴeewi ko koye mabɓe ƴewanta koye mabɓe doganta koye mabɓe gonda koye mabɓe caggal noon kadi hollitama en wayno ko haala hen koko mbiɗen mbeɗa ko zéro CEDEAO on pirtani hay hunde caggal noon kadi ne wayno nde ɓe kaldi konnguɗi kewɗi faade hono hooreji leydi ndi oɗo sa wonno jeemaɓe wiiɓe tinte gande e paami ndey ɗo min goni ɗo min dirani min ɓosani min majani min maññani hay hunde on mbawanamini minen kay min kaldata ko wonande ko ɓiɓɓe leydi Guinée kono wona onon gonɗiɗen ko syndicat ji woni syndicat o daranade gam yoltude hujjaji ko wiyete hono CEDEAO goto fof wonto hoore muɗum nde wonno kamɓe foof ardiɓe gonda koye mabɓe noon bandiraɓe tedduɓe ɗiɗo kongude gummino koye hoorejo leydi Guinée Conakry woni Mamadou Doumbouya dumbunoɗo hono Alassane Ouattara bandiraɓe tedduɓe Allah jara on jarama sakko Allah saka moɗon sawto wonno ko Abdoulaye Hammady Sare inde Jobbo TV International sakko Allah saka moɗon bandiraɓe tedduɓe mbaɗe feere mbaɗon abonnement moɗon abonné ɗe no fewi e Jobbo TV nden noon ko gueɗe Cheikh Oumar sakko Allah saka moɗon.